Guinéen e miile. Piɗum no yurmi. Joni noon arten ka leydi men. Tawi 1000 personnes on timmi. E heɗoɗen ɗo tawo ko Aliou Ba yewti ko. On andi Aliou Ba rewi e pakkeji a. Wiugol exilé ɗaɓɓoɓe laamu wana solution. Joni na min wawlide ko Aliou Ba. Aliou Ba hande o joɗino ka siège makko. O feri konnguɗi sa nani ɗi nowru bakata. Na fi ɓernde. Aliou Ba hande no yaltini konnguɗi mawɗo. Billahi wallahi tallahi. Kala heɗiɗo ɗon o wiyata ko mi wawli. No min minnali ko bettude ko faale makko o wawli. Accen mo ɗon. Voilà. Yo yaw ha ka pale o lando. Oyna ko ɓiɗɗo Dumbuya ngo faala. Suma o yottine. Voilà. Et puis sen iwi ko Aliou Ba yewɗi ɗon. E yaha e Gawal. Ko Gawal préfet on piiɗon suka hayli juɗɗen. Wimo merde fi mbuɗi. Fi mbuɗi. Piimo hayli juɗɗen fap. Piimo ha seki dolokke o. Bepini mo ha o sikki ñiiri ko kulli. Beppini mo ha o hoyɗi. O moosi ko wayi wa signal. Hakkunde e Allah. Babba ko fenamma. Beppini mo ha fi mbuɗi lannitti mo. Beppini mo ha heli jungo go. Mi holla on ɗo kadi photo. Woɓɓe addaniɗam vidéo. Min ni mi darta. An leydi halde fotte sariya ala. Mbuɗi yalta ɗo ya lando geɓal ma ngal ko ya wi ko ɗi gollitire. Préfet on beppini mo min ni on. Beppinande non goy. Beppinande aller retour. Beppini mo ha o sikki kunsitel wonti Gawal. Beppini mo monte descendre. Beppini mo aller retour. Min mi yurminta ɗum. Min, ay tun ko non hawtiti fotti. Wi yo Dumbuya jooɗo Lagine. Ɓe beppinay on ha ƴamon ndiyam. Si Allah salaki. Yedduɗo konngol ngol wo yo ndaaru ko woni kon feƴƴude. Après ala e programme uji ɗi. Kamɓe ko terre à terre. Joni non, ko andirta Lagine no yurmi. Ko andirta Lagine no yurmi. Ko beppino ɓen ñaawata. Joni non si ñaawoma on beppinima, wola on ɗum. Jontoma gonga on toñima, wola on ɗum. Awa sen feƴƴi ɗon. E yewta tun toɓɓe ɗe suliñeten ɗen samedire ɗen hannde. Ko fayamini mono. Ay ɗon anndi on ɗon kadi guwuno ka pale. O dasori to wa toti. Fayamini mono. Fayamini mono. Hayna jaɓɓa ka amina lunna ka opposant sans population. Opposant sans populaire. Fayamini mono en. Docteur Ousmane Kaba en. Makale Traoré en. Sidia Touré en. Ha? Ba Ousmane en. Mi yimɓe buyno ɗo mi wolantaɓe ko welata. Hay e sama kala. Min kala ka fayamini mono wowli. Mi appréciata. Fayamini mono non. So wattanaɗi yila. O yiyay ko kaani. O wata yaade o ñaamoya mbuuɗi ka pale ha o haara. O ara ɗo wiya jamma on kanko. Yimɓe duwa ka rapatriede. Ko ɗum wolanoɗa fewndo Dumbuya waɗanayno ma ko faalɗa ko. He? Honɗum wolanaynoɗa? Fayamini mono. Fewndo Dumbuya jonnayno ma mbuuɗi sokkoɗa. Ayno opposition Lagine on kelɗa. Fewndo Dumbuya noddayno ma ka pale, jonna ma otoje labaɗe. On suma ala no wolude. Ko ay bawuri hendi ke primature on. No mali on onon sere mon on. Onon ba, Mamadou Sylla ba, nandita e ɓe mum ba, onon ɗo fop, vous avez pas droit à la parole. Min opposition ya yilti toon tawaka. Min, siga mon on fof mi jentotako. Yimɓe ɓe wela yimɓe ɓe. Si ɗum feƴƴi. Haray ɓe yewti ka CNT. Mi wolirta de, kadi ko hunduko mani. Ka ko dépense ben ma mon ñamde. La faala mi uddita e hunduko an ko darsi mi woni ɗo wonɗo kindi aɗo jenti. Haaju ma e ɗum. He? Ka ko hunduko mani. Ko an soodani mi patti. Ka ko an liɓata dépense mi ñaama. Mi wowliray kala no mi faalira. Faala ɗo jento ma ya. Min gay mi anda. Mi wowlirta du. Ko an jeyi hunduko an ko je ne fais pas doucement. Waɗana doucement fi on. Ha? Ko ami woni wolande, ka ko a woni fayamini mono. Yimɓe eskoroɓe, ka yiɗo woɗon ɗaɓɓa piiji. Min mi woliranta goto doy, min na mi naafigijo. Min na mi eskororu. Kala mo yiɗa no wolira dey ko fenowo. Sa yi yimɓe wolirayɓe dow ɓen, andu ko fenoɓe. Yimɓe bomɓe, yimɓe eskoroɓe, yimɓe ñoyɓe yimɓe. Min noon min mi tawaka e ɗum. Mi tawaka e ɗum de mi wolirta doy. Ko ɗum waɗi si miɗo woni ɗo min tun e appartement, mi wolay leer vuli. Min ɗo na ka goɗɗo mi woni de. Je suis dans mon contexte. J'ai oublié même le français là. Kono ɓe innirta ɗum. Bon, c'est ma foule, le français est parti. Avant de commencer, ay tan, ta mettinan ɗo ɓernde en fuɗɗaki live an o, fiyal. Fiyal ta mettinan ɓernde en fuɗɗaki golle. Je n'ai même pas commencé la refondation, tu es en train de m'énerver. Hein? Mi yiɗa haala wingi de. Mi yiɗa mo e nde bruit. 31 décembre hewti en hannde. Min ko miɗo anndi tun. Mo kala koko ber ko ɓoli kon ɓottinta, si Allah salaaki. Saare nden no heɗondira. 31 décembre hewti, laaɓay poy. Ay min mi nani ko wona ko wowleede. E mo kala no anndi ko honɗum eɓɓi. E ko ɗum woni nder ton. Jooni no heɗondira. Allah taw tun wonɓe wiide ɓelle 31 décembre feƴƴata. Hara no woni ko ɓe préparé, hara na haala. Hara na haala. Hara na haala wi tun. Haala wi ngi lannata. E no, menen men ronkata haala, kono men ronki ngi haala wi ngi latta. Kamba ka watta. Wiya piyay ɓe piyata. Wiya ɗum ɗo feƴƴata, ɗum feƴƴa. Menen dow men haalni jama on. 31 décembre si feƴƴi, meɗen huppa on ndu wolto yeeso nden ñande. Yo, jooni, ay aduna ko sabu yaara. Ay ɗen anndi eɗen nan ƴetta ɓe comprimé. Hara en heɗoto ɗo Aliou Ba, ɗum ɗo wona mi wowli, ko kanko de. Si ɗon moni yaw jaabo ɗon. Ko Aliou Ba wowli. Heɗe. Leydi men ndi ɓayna goɗɗo waɗi Guinée, ko Allah olan ɗo waɗiri noon, ko ka hawtuɗen. Ko fottita ɗen ko ɗo watte. Ko watte kon fof ko haldi fotti. Waɗete, élection waɗe, si jama o lammini kikalaajo mo duuɓi 100, haray ko ɗum woni faale maɓɓe o. Si ɓe lammini suka mo duuɓi 30, ko ɗum woni faale maɓɓe o. Wona problème mawɗo ma paykum. Wona problème leñol wondude. Wona problème ganndo ma mo ganndiɗa. Ko élection doit décidude yimɓe ɓen kala gañuɗo. So heɓi voix gooto plus que tout le monde e hoore ko heɓi kon, on wona président de la République. Heddidiiɓe votane, ɓe wona député, ɓe wona maire. Ñande woni mettiti yimɓe ɓe wo, ɓe immoto kadi ɓe vota, ɓe change ɗum noon. Ko noon aduna o yarata, wona goɗɗum ngo. Donc haala refondation e ko wona ko hedditi kon, ɗum ɗon fof ko ɗayne, ko fii trompugol yimɓe ƴetta tan. Duuɓi ɗiɗi, ɓe laɓɓinanaali en ko honno ɓe faala jontirde laamu ngu. Il faut que yimɓe ɓe immo daro. Ɓe waɗa duuɓi ɗiɗi e hoore leydi ndi, ɓe faalaaka wolde fii élection. Ɓe faalaaka wolde no laamu ngu jonnitirta. Ɓe letle goɗɗo lamminaaɓe, goɗɗum laaɓe. Ɓe wiya wonde ɓe waɗa refondation. Ko honɗum woni refondation? Parce que ko hoccitagol piiji ɗuɗɗina fii tun no jooɗora e laamu. Refondation ko kokkonde yiwde leydi men ndi. Hannde haa hannde ɓiɓɓe Lagine yaltaali e leydi Lagine ɓuri ko woni yaltude fewn. So on partage al vidéo, miɗo kupude, mi yaha mi jokka haaju am. Min faalaaɗo yaade Lagine o, laawol ngol no udditi, yimɓe sonjiiɓe. Ka yiɗa o yinkoy koy alaa ko ittira kooje no inna rentre en Guinée. Moi, je m'en fous de ça. Ce qui reste clair, j'aimerais que vous écoutez Aliou Ba. Mais en partageant, parce que cette voix-là doit partir loin. Loin. Très loin. Aha. Voilà. Yimɓe ɓe sotta, yimɓe ɓe yarta ndiyam. Hein? Mi nami wowli de, ko Aliou Ba woni wowlde. Faami? Opposant jo wulay. Opposant jo waɗay pankare, waɗa masiibooji. Menen mi haalani noon ɗum de. Voilà. Kono faalaaka ajouté. Yaa e créa groupe ajouté ton hoore mum. Taw ngari ɗo winda noon mi ajouté moi. Sikkude ɗo ka yimɓe ƴawa tippo, kadi sikkude ɗo ko TikTok fenaande ni. Hein? Jooɗe heɗo ɗon ko feƴƴata kon. Voilà. Ɓe pidete, tuma ɓe sansi haala kan ɗo ɓe watti maninka, ara mo nanta maninka na Guinée, tigi yey. Jogi ɓe suti. Gooto aña Lagine, ine yiɗi leydi men ndi, ɓayna goɗɗo waɗi e Guinée, bloka ɗo seeɗa ɓe tan. Hawtude, ko ɗon fottita ɗen ko ɗo watte. Voilà, bloqué. Waɗete, élection waɗe, si jama o lammini kikalaajo mo duuɓi 100, haray ko ɗum woni faale maɓɓe o. Si ɓe lammini suka mo duuɓi 30, ko ɗum woni faale maɓɓe o. Wona problème mawɗo ma paykum. Wona problème leñol wondude. Wona problème ganndo ma mo ganndiɗa. Ko élection doit décidude yimɓe ɓen kala gañuɗo. So heɓi voix gooto plus que tout le monde e hoore ko heɓi kon, on wona président de la République. Heddidiiɓe votane, ɓe wona député, ɓe wona maire. Ñande woni mettiti yimɓe ɓe wo, ɓe immoto kadi ɓe vota, ɓe change ɗum noon. Ko noon aduna o yarata. Wona goɗɗum. Donc haala refondation e ko wona ko hedditi kon, ɗum ɗon fof ko ɗayne, ko fii trompugol yimɓe ƴetta tan. Duuɓi ɗiɗi, ɓe laɓɓinanaali en ko honno ɓe faala jontirde laamu ngu. Il faut que yimɓe ɓe immo daro. Ɓe waɗa duuɓi ɗiɗi hoore leydi ndi, ɓe faalaaka wolde fii élection. Ɓe faalaaka wolde no laamu ngu jonnitirta. Ɓe letle goɗɗo. Mi sokka juuɗe. Arde ɗo wi ko faala watta ɗo iwa e refondation. Ko honɗum woni refondation? Min ar ɗo ka page an ɗo wo wi koko faala kon marsata, min mi bloquete mi itte ɗo. Ceka. Mi faala ka yimɓe ɓe ala programme yo ndaara. Ko hoccitagol piiji ɗuɗɗina fii tun no jooɗo. Ya, ya, kagoy, yani bloquay to. Ko nde yiwde leydi men ndi. Hannde haa hannde ɓiɓɓe Lagine yaltaali e leydi Lagine ɓuri ko woni yaltude fewndo ko. Sukaaɓe fof no dogude yalta e leydi. Wonaa ɓe ɓuttu ɓernde woni ɓe yaltinde. Gooto o yiɗa doggol ka mum. Mais si on ti alaa no wuurira, alaa no feƴƴinira, teddinaaka, hino waree tun, musiɓɓe mum no waree, no sapporee honndu leñol, no hollee kañum jeyaaka e leydi, alaa droit hay huunde, alaa privilège hay huunde, tawa hoore ɗum kadi mettu ɓernde on e désespoir on ɓuri on non tigi de. Alaa ko goɗɗo waawi, ko neɗɗanke, on tigi danda e wonki mum kin, ndaara no heɓira nguure, heɓa no feƴƴinira. Jooni sukaaɓe men ɓe fof no ka laawi. Hiɓe laawol Nicaragua. Hiɓe laawi ɗin ka maayo. Hiɓe laawi ɗin ka désert. Ko ɗum woni refondation. Ko honɗum wona refondaneede? Ko kulle ɗe wona refondaneede? Kaa ko burure nde wona refondaneede? Ko jamaa o. Jamaa on ko non heɓude nafa e ngu laamu hoore transition. Ko yeru kamɓe laamiiɓe, eɓe ɓe laamudi ɓe, eɓe ɓe yiɗani ɓe, ko kamɓe woni huutorde jawdi leydi ndi fof. Hiɓe décidude, ɓe signa contrat ji, ɓe jonna convention minière ji. Si ɓe woli fii corruption, ko tawde mo alaa doole on, ko non ɓe woni yande e hoore mum, ɓe nawɗo kadi yalti golle fii corruption. Kamɓe, ɓe annduno ɗe wondunooɓe e men. No ɓe wawnoo non, woɓɓe maɓɓe alanaa e hoore mum hay oto. Woɓɓe maɓɓe alanaa hoore mum hay suudu. Ɓe alanaa hoore mum hay ko ɓe watto. Jooni ko ɓe wonɓe yiwde wonino millionnaire en euro en moins de 2 ans. Ɓe soodi cuuɗi e leydi, ɓe soodi cuuɗi ka yaasi. Ko joddi maɓɓe on ɓe okkude ɗum. Konto ɓe itti ɗum ɗon. Et puis hoore ɗum kadi hay ɓe suuɗa, ɓe holla flagrant. Ko hawti, ko hawta kon, jawdi ko hawta ko, en fof jeeɗen kon. Yo yimɓe groupe seeɗaajo o halo, fii kamɓe ɓe jogii pinka, ma kamɓe ɓe yiɗani goɗɗo. Ɗen pinkaaje ko on wonde sodde, na enen. Ko mbuuɗi men woni sodde ɗen pinkaaje. Ko mbuuɗi men woni sodde on gaz lacrymogène, ɗin pistoletji. Kala ko ɓe watti soorijo ma, policier jo ma, gendarme jo, ko mbuuɗi onon e min, e tawande ma taxe ji men ɗin, impôt ji men ɗin, e ko wona ñawleede e innde Lagine kon, koko hawtuɗen, ko ɗum wona ƴettede, ɓe ƴetta ɓe ɓorna. Ɓe holla en wonde kamɓe ko kamɓe ɓuri fof hakkil, ko kamɓe ɓuri fof barki, ko kamɓe ardoto leydi, élection wolataake. Élection ko honɗum? Ko jamaa on jonnitete laamu ngun, ɓe décida ko hombo laamotooɓe, ɓe voota. Si tawi ñande ɗum mettiti ɓe, ɓe voota kadi ɓe ina oɗo en faalaaka mo hannde. Ndaare hannde mise. Min mi alaa page monétisé ɗo de. Mi haalana ma ɗum hannde taw. Mi nan blogueur jo monétisé de. Moi, toutes mes pages, aucune page n'est monétisée. Moi, je suis pas là à la monétisation, hein. Mi sokka juuɗe ɗum de. Kala ndaaroowo lan ɗon tigi respecta e ma seeka. A nani, mi annda ko karamo ko onno. Tu vas te dégager. Min ɗum pagay alaa ɗum. Min hay gooto mi alaa, gooto alaa lan ɗo contribuangol e monétisation. Parce que min mi alaa page monétisé ɗo de. Ça, je vous dis ça. Min naa mi ɓen yimɓe. Min, moi, j'ai ma vie, hein. J'ai ma vie, hein. Regarde-moi bien. Voilà. Payku Sare, c'est une entreprise. Si goɗɗo beppani on fii monétisation, min on mi monétisaaki. Moi, aucun de mes pages n'est monétisé. Ça, je te rappelle ça. Si tawi ɗon sikkude ɗo, nous, on vit à la monétisation. Ko ɗo yimɓe ɓen seeku. Ɗon tigi seeku de. Mi haalana on ɗum hannde. Yo on tigi ɓeeku, haa mi ronka mo yiide. Mi loppaaka e ɗum. Min mi beppintinaaka yimɓe fenooɓe de. Min page an gooto monétisaaka. Moi, je vis pas grâce à la monétisation, hein. Voilà. Si tawi ko ɗum beppita ɗon, maa ko ɗum holoɗo, on tigi seekuya. On tigi o yaha haa aduna lanna, nduggu paɗe mo. Onon e ballal mon fop, seeke. Haa mi lanndo fii mon. Yimɓe huɗaaɓe. Ko toujours, ɗon sikkuɗa menen ko mi waɗirta vidéo ji ko fii monétisation. Hein? Miɗo paaka en. Min miɗo ndaara ɗum ko bare ndaarata radio. Ɓottere monétisuɓe ga. Mi loppaaka e ɗum. Min ko info ji an ɗi ke plus important. C'est ça qui est plus important, hein. Min na, si ko fii ɗum wonda landaari di accite. Ta gooto ndaara. Haa yimɓe, min so ndaara lan o wonta e jam. Min ko woni kon e an no ɓuri monétisation. Min ko min te cerveau sans reculer. Toujours avec des infos. Voilà. Donc, haray en nani ko Aliou Ba holli kon. Ko ɗum ɗo woni opposant jo ukkowo yiite. Opposant jo ñaaɗay. Opposant jo memanay laamu hikkorngu ngun dow. Beppina on tigi haa o ƴama ndiya. Aliou Ba fewɗo ni daro darnata. Mi haalani on, mi wi he, dogudu ndu wana solution. Menen non, min taw min na mi préfet, na mi sous-préfet, na mi vice-président. Si lanɗo wi na mi laamoto, ko ɗum kadi, min si mi créé parti politique, mi nata yimɓe ɓen yo ƴawr ni walla yo tippor ni. Aliou Ba oɗo, oɗo so tambitama o hulata. Oɗo no woni prêt. Menen on tigi wolay ko selli tun men feƴƴina. Ɗum mono faala maayay. Faami? On tigi sino faala maaya, habba itte yimɓe ɓen hakkundeji men, no woɗɗo yimɓe ɓe duwaka en hay ndaarde. Voilà, dégagé, yaye ka million de vues won ton. Min na pagaye, min ɗo mo woni ɗo inni ndaaray ko ndaari, wo ma wola ko woli on tigi yahay. Mi forsata yimɓe huɗa ɓe yo ndaaru en. Voilà. Hunde wootere mo bee no duwa anndu. Ka luttiti ɗo Lagine. Feƴƴi kon, ko feƴƴi kon feƴƴi. Mais hay gooto arditotaako Lagine, jooɗo e hoore leydi ndin, hara wonaa jamaa on ardini mo leydi. Mais yewti ɗum Colonel Doumbouya. Mais yewti ɗum kala ɓe o arditi, ɓe o wondi ton. Min inni erreur mo watto mo, ko sikkugol ɗo waawi jooɗaade e hoore ngu laamu, hara o lamminaaka. Kala faalaaɗo imposaade e hoore Lagine, sikkude o ƴoƴii ɓuri yimɓe ɓen fof, ma o heɓii doole ɓuri yimɓe fof, ma wonii kuukuuru ɓuri yimɓe ɓen fof, sikka yimɓe hulay pinka, ma hulay ko holla. Accee lan noddugol, s'il te plaît, s'il vous plaît. Démonstration. Ɓe jolla piiji. On mentalité acci. Jama o aduna o weeti. Yimɓe ɓen fini. Hannde, hannde kala ko feƴƴata jananiri mo bee no suti, hay ka gawte men hiɗen suti, ɗum waawata continuude. Ko ɗum waɗi artirgol leydi ndin e processus électoral o, yewtidane haalde fotte, hara wonaa suka ɗe eɓɓooje maɓɓe wi'ugol kamɓe eɓe fottitude ɓe winda constitution. Mo on lammina, mo on ardina e huunde, mo on nula e huunde. Yimɓe tato nayo no waawi jooɗaade hakkunde maɓɓe, décida ɓe winda constitution leydi, ɓe ina ɗum ko constitution leydi. Kamɓe ko ɓe homɓe? Fii woni ɗum on dagano. Non! Voilà! Kamɓe ko ɓe homɓe? He! Un blogueur se réfère au, c'est-à-dire, voilà Aliou Ba, hakkunde Allah. O ɗo ni, so heɓi tambitotooɓe seeɗa ni, wallahi o bonnay laamu CNRD ngun. Hakkunde Allah, billahi. Parce que vous savez, lui, il sait comment parler. Opposant en tant que anda superficie leydi. A anda où toucher. Ay ɓe problème. Ay ɓe Aliou Ba, yimɓe buy adhéra e ɓaawo makko. Mi alani on ɗum hakkunde Allah. C'est-à-dire, le gars, il a pris le temps, il a frappé au bon moment. Oɗo, c'est le tel ministre de Mamadi Doumbouya ça. Hakkunde Allah. He! Awa ko Aliou Ba jiiɓata CNRD ko luttete filleede leydi Lagine ndi. Andi ɗo, jama on déjà, il arrive à comprendre maintenant son tic au tac. Vous comprenez? Mono faala mono, mono faala maaya, ko onon anndi. Yimɓe CNRD no adda ga kola ga liyeeji maɓɓe, ay ɓe ndaaraka, dégagez-vous. Retenez, retenez. Hannde alaa opposant jo Lagine suusuɗo feraade ɗi konnguɗi ɗo. Y en a pas. Si tawi no woodi on tigi yaltu woola. Menen na menen waɗi ɗum ɗo, hein. Nous, on ne fait que passer des actualités sur notre page. Kono Aliou Ba, ottere ben kullum ko ngoɗo ne, so continueri ni, so jiiɓata Mamadi Doumbouya ɗo le 31 décembre. Ko mi wola mawta holo. Parce que ni, oɗo sukaaɓe Guinée ɓe connecté ke cerveau makko. C'est-à-dire, la jeunesse guinéenne est connectée sur son projet. Awa ko ni Sonko ardi ukki faya. Menen ko men diaspora 100%. Menen Lagine marsi, marsa no fotana men, hatta men wuura. Min mbiɗo wolani e yimɓe a wonɓe Lagine ɓen, yo ɓe tertola. Min yo ɓe tertola. Min na men bolonda hannde, na men bolonda janngo. Min kala wonɗo Gine, sino faala yo tertola. Few, few ɗo ni Gine na en siɓɓe, ko woni hakkunde men ko gere. Gere mo dekoni parti janni mi dekona tapi. Sokka juuɗe. Awa ko saati kon no saati. Aliou Ba ko woni kon hollude ni daro darnata. Écoutez, écoutez. Mo annduɗen on, hoore ɓen cadre ɓe ɓe annduɗen ɗon, e hoore no ɓe woowi gollirde non, ɓen no waawi daraade ina kamɓe désormais organisata élection Lagine. Organise maɓɓe élection. Ça veut dire que ko gouverneur ɓe ɓen, préfet ɓe ɓen, chef de police ɓe ɓen, chef de gendarmerie e ko wana, ko ɓen organisata élection ji ɗin au niveau local. Parce que ko ɓen woni sous l'autorité ministère administration du territoire, ko ɓen ardi. Ɓen no waawi hannde rassurude Lagine. Ayi e préfet jo, parti politique no ina no organisude fii laɓɓingol saare mum, préfet jo ina o mara droit organisugol. Na ɗum yiwɗen ma mum débat ɗo, goɗɗo nani ɗum haa hannde. Laɓɓingol laawol. Citoyen jo en faala waɗde ɗum ɗon, préfet jo ina ma waɗata ɗum. Gouverneur jo ina ma waɗata réunion politique. He! Menen mi waawi. He! Voilà le problème. C'est-à-dire, he, no, hari a neeɓi araali, hari a neeɓi araali. Min ari la wiide ka balare quoi, ja ka vrai jo. No, min ari miɗo hutima e ɗi kuupima, kono, no, franchement, a furñitike. Awa ɗo non, ɗo wa ta relance nan, ta relance few, ɗo fero konnguɗi mettuɗi. No, ndaare goongaaji. Yimɓe ɓen terto goonga kan naatana fenaani. Est-ce que ko min yo wowlu ɗum ɗo? Hein? Awa mi fenanaali on, oɗo ko tel ministre CNRD ni. Awa si CNRD falji haa memi yo hara ɓe jiiɓi programme maɓɓe leydi. Ye! Non, mais le gars est fort. Eh non. Allô? Allô? Oui. Alaa to. Tana alaa ga min, onon goy? Jam to. Aha. Min Aissatou Bari. Aissatou Bari hombo? Ko Waareya. Ah, ari ko no faalɗo? Ko haaju am mi faala wallata lan. Min miɗo e direct fewndo ɗo. Jooni no? Ah, si tawi ɗa waawi wolde ɗo, ɗa waawi wolde. Ko an anndi, ko ɓuran ma o. O jooni de min naaka direct ɗo mi faala. Awa kupu, awa kupu. Tawi na ɗo faalɗa. Jooni mi accu janngo. Ko onon anndi, leere nde nodduɗo o, si miɗo mari tan mi ƴetta, si mi alaa tan hara kadi mi alaa tan. Non, faalɗo en yewtu. Ah, hara miɗen jenti on tuma on ɗon pré o. Si Allah jaɓi. Ah, jaaraama. Min on do jokkere enɗan o, mi faalaaka. Min ta gooto noddan fii jokkere enɗan. Hay gooto, personne. Woni si ko en siɓɓe, wonnaa ko en siɓɓe. Ala waɗi yimɓe no ɗuuɗi e hoɗo ngon, haa ndaaru mo nodda. Min mi alaa goreejo ko amen. Kala annduɗo ko men siɓɓe on tigi buloka. Faalaaka ɗum hannde kadi o jokkere enɗan yimɓe. Ta gooto hollitan problème mum nan. Min kala marɗo problème, yo maran hoore mum. Woni Paul Ba, woni Pierre Ba, woni Pullo Ba, woni Sosto, gooto hollan problème mum. Problème muna. Min hannde kadi, mi faalaaka yo gooto hollan problème mum, mo kala yo jokko haaju mum. Faala ɗo walla hoore mum, mo faalaaka o acca ɗon. Parce que yimɓe ɓen, a yiyata hiɓe noddi haaju maɓɓe yana e ma. Say hannde boy amen oy buy, boy oy buy naatiri ɗo Nicaragua. Jooni ko fewndo no yimɓe ɓen annditi hiɓe wooda. Hannde min ɓe innitirta lan paccale maɓɓe ɗe. Kono siɗɗo an naatirɗo Nicaragua ɗo o, e meɗen innitirma ɗo ɓiɗɗo amen nan. Franchement, ɗum non hala ɓe innitirta ɓe, ɓe wondi toon ɓe. Ko honɗum itti sadaka jonni mo jooɗaaki ɗon, jonni mo alaa ɗo ronki jonde jooɗaaɗo ɗon o. On ɗum woni ɗum. Yimɓe eskorooɓe, onon ɗon sikkude miile no walla, on sortoto e ɗum. O miile yaagal mo, ndaargol fii suɓɓe mon no Europe, innitiron ɓe ɓiɓɓe mon, maa fii yimɓe no jaawiri ɗo naatiri Nicaragua, ƴetton ɓiɓɓe mon innitiron ɓen. Fanƴinkinagol hara onon, so on sikki Ameriki mbuuɗi no hocce. So on sikki yawde Ameriki wara haaju mum marsi, acce haa Donald Trump jooɗoo le 20 janvier. On suma on annday ko fuɗata si setta. A yimɓe ɓen, min mi anndino jikku mon ngu. Yimɓe miilaaɓe, yimɓe ƴawruɓe tippi, yimɓe ɓoylu ɓayluuɓe. Ha? Haaju mon tun annduɗon, on gerda e bolonda on. Yimɓe ɓen décidi, yimɓe ɓen décidi ko décidi kon. He, o manifestation Europe en, ɗum fof ko fenaande. Walline. Ta gooto manifesto Europe, kala ministre jo arɗo toon haalde ya e buy noon mo. Ko ɗum woni le très important. O manifesti ke Europe hannde fuy sansaani. Kala groupe wonɗo Europe, ete anndon itinéraire ministre ɓe CNRD aro ɓen Europe. Hendo ɗon ɓe fatti noon ɓe haa, kono yawgol ɗo daro e yeeso ambassade ɗo e, ma daro wina no waɗde regroupement oy. Ɗum fof ça n'est rien du tout. C'est pas important. On beppinay ɗo ministre jo haa France 24 yaltina mo. C'est ça les stratégies. Kono noon ko mooɓondirgol tu e yawgol kelondira. Hein? Ɗum fof ko fenaande. Yeterite ɗum. On manifesti ke France, on manifesti ke Bruxelles, on manifesti ke l'ONU, ɗum fof ko beppale. O yaha eto ɗon hendo ɗon ambassadeur jo. Beppinon mo haa téléji ɗin fof woola. Ko ɗum woni plus important. Na innugol ɗo, e mi windi placard je, yimɓe maayi. Ɗum fof ko fenaande. Wule naara. Depuis 2010, ɗum no waɗeede fuy apportaali. Les stratégies plan offensif on ko gooto pet. Ko kala ministre jo CNRD yaltuɗo leydi ndi, tawi on France, ma tawi on Amérique, ma tawi on Belgique, ala waɗi ka yimɓe ɓe yaata. On habboto ɓe beppinon ɓe haa on suma téléji ɗi fof wolay ko waɗɗon kon. Hein? Kono innugol ɗo, min on ɗo mi noddata hannde kadi manifestation min. Hannde kadi ko coûte à coûte. Si tawi noddata ministre ɓe ɓen beppina ɓe haa ɓe ƴama ndiyam. Sénégalais ɓe dar ɓe beppina e ministre ɓe Macky Sall. Beppina ɓe vrai vrai, hari ɓe susta yaltutude. Sa nde Ousmane Gawal no ƴetta ɗuma o e mum haylo Faransi ɗo fotton e makko ɗon, haran susta mo beppinde. Ko on beppinay représentant ɓe maɓɓe ɓen. Beppinon ɓe haa sariya yahe. Justice wola fii mum. Wona acte violent. Acte violent ko ɗum tun woni nder ton. Jooɗe ɗon waɗugol burdi birdire. O yi'ay, nge soƴay on Lagine haa siññino ɗon. Min mi hawjana on. Min mi hawjana on ko onon ɓe Gine ɓe on ɓe ɗo commentaire ko tuma ɓe seeki ɗo siɗɗo mon. Arɗo ɗo ɗo wulla fenaande. Nde ñande o yi'ay ko yurmi. O, min mi siññinantaako. Min na hannde mi habbi on koy. Si Mamadi Doumbouya waɗi ennan, hiɗen ɗo enna. Ko ñande non ɓe ɓeeki siɗɗo mon arɗon ɗo e privé an. E wi'ugol lan, "He, Paykun Sara." Ey, ko ɓe, ay, mi ndaarata. Mi ndaara ɗum ko Doumbouya ndaarata ko naadindirta en. Ndaarata, parce que yimɓe ɓen, faut toujours réveiller leur conscience. Heɗotoɗen Aliou Ba, bayana on no weli. Heɗe. Ade min na élection ji ɗi yo ɓe jonne, ɓe organisa. Bureau de vote ji ɗi haray ɗum parce que gouvernorat. Ka camp militaire ji ko toon ɓe yahata ɓe waɗa dépouillement on. Ɓe uddita enveloppe ji ɗi, ɓe inna ko oɗo gagni, ko oɗo perdi. Minen miɗo waawi naɓude représentant ka nder camp militaire ji, min jooɗo toon, min inna ko toon ɓe woni arde fii waɗugol vote. Ko ɗum ɓe heɓi. Ministère de l'administration territoriale ko ɗum faalaa waɗde. Il n'en est pas question. Élection ko waɗay ɗum tawa, tawaaɓe élection on ko ɓen jooɗoto yewta ko honno élection ji ɗi waɗirte. Ko ɓe hombo jooɗoto hakkunde maɓɓe imposa ɓe inna menen ko ni men waɗirta élection ji ɗi fii honɗum? Ko hombo nuli on? Ko hombo lammini on fii yo yewtu ɗum? Leydi ndin ko onon jeyi ndi. Ka minen heɗitiiɓe men mara droit ji e nder leydi, men wata yewtude ko men miiji ko. Ko ɗon fewndi ɗen. Ɗum ɗon en hulɓini. Ɓe sikkuno ɓe manipulay, Ɓe ƴetta politicien ɓe seeɗaaɓe, ɓurɓe maɓɓe hara alaa waawata hay gañude élection hay nokku. Ɓe yiidida e ɓen, ɓe inna ɓe waɗi o dialogue. Ɓe inni ɓay ɓe lanni on dialogue, ɓe tawaaka e mum ɓen fof kamɓe, trewal maɓɓe ngal buusi, ngal hewtoyi. Onon heddiiɓe wonaa on Guinée, on tawtetaake e huunde, ko on saboteur. Ɓay la Guinée dès que a fuɗɗike o critiquude, hollugol ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo moƴƴa tun, ɓe naata e manipulation, ɓe inna ko sabotage wonɗa waɗde, a yiɗa leydi ma ndin, ɓe inna an ko a ngol leñol, ko a ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗon fof ko manipulation. Guinéen ɓe ɓen joƴƴi, hiɓe suti. Gooto aña la Guinée, hiɓe yiɗi leydi men ndin, ɓay na goɗɗo en waɗi e Guinée, ko Allah olan ɗo waɗiri non, ko ka hawtuɗen. Ɓe ɓen joƴƴi, hiɓe suti. Gooto aña la Guinée, hiɓe yiɗi leydi. Ɗo ko parti goo tun woni ko mi holli on. Mi holla on deuxième parti on si fuɗɗoɗen gollude. Min, mi nata yo goɗɗo yiɗo Aliou Ba walla ta yiɗu. Min ko mi waawi ko hollirgol ko Aliou Ba wowli kon, si no welimmi. Ko an anndi si tawi ko Aliou Ba wowli kon weliima. Min non no welammi ko ɗum si mi feƴƴini. Mi forsata situation. C'est quelque chose de clair et concret. Kono oɗo, min e hakkillo e am fanɗu koy. C'est le tel ministre de CNRD. Min non apportugol mo ɗo, feƴƴingol mo ka page an ɗo, so wowli konnguɗi labaaɗi mi waɗay. Ah, ɗum mono faala welto, mano faala acca ɗum. Innugol non on jokkay mo ma on jokkata mo, ɗum ko ɓernde mon nden. Aha, ko ɓernde mon nden ndaarata. Min ko mi waawi, ko innugol ko ɗum ɗo Aliou Ba wi'i, jentinana. Ay haray ɗa sendindiri guɓe e condi na a feetuɗo. An hoore ma bona. Si tawi min mi haalani on, kala aroowo beppina Dumbuya waɗa mo tel ministre, waɗana mo konnguɗi mettuɗi, menen on men kellante hay si ɗum mettay goɗɗo. Ɗum hay si tawi muusay ɓernde goɗɗo. Ɗum hay si tawi e welataago e hay gooto, mi ceka. Si ɓe faala, ɓe inna ko ni ma ko ni, kono Aliou Ba no woni yaarde ɗo ni, min ɗo no welammi. Onon kay si no wela on, woolanela. Ay ko fottirɗen ɗo wanaa fii yimɓe feetuɓe ɓen. Ko faalaaɓe goonga kan. Kala kay non faalaaɗo wa'ude ni, on tigi yaltay ka porolol daranoo Dumbuya direct. Wiya, "He, ko eɓɓuɗaa kon ko." Ko ɗum Aliou Ba woni wolde. Min mi haalino ɗum, min kala faalaaɗo laamu ko ɗo rewata. Yo wo Dumbuya fenay, ko eɓɓuɗaa kon, wulee naara. Ɗum ko beppale non gasata. Si opposant jo wa haali ni, est-ce que gasay? Gasata, e yalta e o muma suuka. Ɓe yalta ɓe na Dumbuya e ko eɓɓuɗaa kon gasata, jama yo yaltu piira. Dégage. C'est ça. Kono innugol, menen meɗen abbi Allah. Nelaaɗo doguno ayɓe mum ɓe. Mo jooɗori ɗum, si no mema laamu Lagine ko mi ɓii mbabba. Nelaaɗo doguno ayɓe mum ɓe, ay Nelaaɗo kon gootum. He? A wono ɗo naɓi hoore mo, eppi ɗo yiɗa. Eppi ɗo feeti ko foti. Ko Nelaaɗo doguno ayɓe mum ɓen. A onon hewti place Nelaaɗo. He? No Allah dandu neɗɗo majjude. Tagaaɗo si majji. On intérêt hankire. Soofaleeru ndu alaa hay identité. Soofaleeru ndu annda nda hoore ma hay waawa fusi rien. Jannga annda fi plan développement, annda nati. Goɗɗo jooɗo wiya o Nelaaɗo doguno ayɓe mum ɓen. Ko Dumbuya dogoton fii mo soodi ɗo pinka oy. Fii mo elti ɗo yimɓe mo wola fenaande. Awa Aliou Ba ari holli on ɗum ko fenaande, ole ko goreejo mon. O ko intérêt ni Aliou Ba. Ko intérêt ka politique, intérêt hanki ɗo o ari. Hanki ɗo Aliou Ba fuɗɗi ɗaɓɓo laamu. Ɗo o tawi on. Hani onon toujours ko même rythme pénal tout. Kelɗa. Aliou Ba arɗo ɗo hanki no dimba ɗo, no waɗa kunsu kansare. Ɗo jooɗi ɗo, ɗo wolana men haalaaji ɗi ɓenda. Haɓɓito ɗon kadi ko men teddinɗo, men sali. Menen men révoltay koy. Menen men révoltay. Menen ko yimɓe ɓen huli kon koy ɗin men juwata men feƴƴa. On yaltay hollo yimɓe ɓe hiɗo wooda mentalement, expérience ma, hein? Onon ɗo encourage to yimɓe ɓe dogu. Nane ɗo Aliou Ba ko woli fi yimɓe wonɓe ɓen dogude. Min non taw. Min mi yaata. Min d'ailleurs, min mi waɗa e principe ji an. Min mi yaata. Min si gere waɗi, mi hollira. Mi encourage no yo gere waɗi, si mi waɗi mbuuɗi, mi contribuer. Kono noon min mi waɗanta soofaleeru hay woturu gere de. Parce que min, piiji an ɗin no woni tranquille. Faami, min piiji an no woni tranquille de. Min si Lagine marsi, alhamdulillahi rabbil alamin. Si marsali, onon wonɓe Lagine e faalaaɓe wuurde Lagine ɓurata andorde ɗum ɗo ko haaju mon, na haaju an dey. Mi ay mi hewti Lagine, mi addorta kaydi Gine. Nde miɗo tipposé 200 là-bas en tant qu'étranger. Sokka juuɗe, min tan mi haalnan ko woni kon. Parce que andi on no sikkude min ko yurmeende mon de mi woni wolirde fii Lagine. Ma ɗum ɗum leydi min ay ndi welata ala. Leydi ndi ala laawi, leydi ndi ala programme. Mais tagaaɗo kadi, nayo wol ko watta. Min mi yaata parce que min, ka mi yiɗon Guinée, mi darinta na on reconnaissant. Kala ko goɗɗo waɗani on, on nafata. Aliou Ba non, si o landike 10 millions fii seekugol Dumbuya, si miɗo mari ɗi, mi wallinay. Min na kadi ta ɓe yaltin hay innde am. Si o landike pick-up 10, si miɗo mari gootal, mi sooday, mi jonna mo. Kala ko landi contribution, tawi min miɗo waawi. Wallay mi waɗay. Parce que miɗo faala yo pullo laamaare, na pullo mo maninkarata ƴagga e hoore mum. Siga ko ɓe woni waɗde ɗo Bawuri. Ɓe ƴagga e hoore ma, ɓe wolana ma haalaaji ɗi ɓiɓɓe ma sustama e wolani. Na fii siɓɓe ma. Mi yiɗa ɗum few. Donc, hettoɗo Aliou Ba, ko yewti kon pour une deuxième partie. Hettoɗon ɗo après feƴƴen e goɗɗum goo. Ni, ni, ni CNRD ɓerɗe maɓɓe ɗen no duɗɗa yiɓe ndaarde ɗo. Ni, ni ɓerɗe maɓɓe ɗen ping, ping. Mi wowlay le. Kala ko Aliou Ba wowli, mi wowlay, mi ceka. Ah, ɗo kadi neeɓata ɓen Aliou Ba yoɓi lam, min non hay Aliou Ba men ala hay yewtude. Fus, rien ala hakkunde amen. Kadi na mi militant jo makko. Haala ɗum kadi. Ko mi sympathisant fii yo pullo laamu. Min ko ɗon de. Min rasisi yagal ngal miɗo active ɗum e hoore hannde, aɗa ɓuri buteyru parfait. Ahan, c'est clair. Donc, tant que siga ɓe ɗo no woodi yimɓe ɓen no woodi ka tanƴino laamu no hetto. Voilà, ma heɗoɗen ɗo deuxième partie Aliou Ba on ko woni kon hannde ka siège makko. Certain ɗo, e fii Aliou Ba on, feƴƴen e actualité ji leydi ndi. Quitte le pays ou tais-toi. Tu vas pendant 20 ans, 30 ans, tu reviens, tu es le plus. Partir n'est pas la solution. Heɗe, heɗe. L'exil n'est pas la solution. Il faut affronter les problèmes de la vie. Chaque fois que c'est difficile, on te dit, quitte le pays ou tais-toi. Tu vas pendant 20 ans, 30 ans, tu reviens, tu es le plus malheureux des Guinéens. Même si tu as gagné l'argent, même si tu as obtenu des diplômes, même si tu as obtenu des relations, tu reviens dans ce pays, tu trouves que ceux qui gouvernent encore ce pays, c'est eux qui vont signer quelque chose pour que tu puisses te réinstaller dans ton propre pays, étant donné qu'ils ne sont pas qualifiés pour le faire, ils ne sont pas élus pour le faire, ils ne sont pas à la hauteur. Tu es malheureux ou bien tu es heureux ? Nous vous remercions pour ces messages d'engagement et de détermination. Bien naturellement, c'est ce qui fait de nous le modèle. Vous venez de réaffirmer votre engagement à défendre les valeurs, les principes du parti par votre loyauté, par votre conviction. Ceci est un message très fort. Soyez rassurés en retour que nous ne faillirons pas. Eyo. Nous n'allons même pas hésiter. Il n'y a pas de doute possible. Bien naturellement, comme je l'ai dit avant aujourd'hui, ici et ailleurs, notre pays a une histoire. Cette histoire nous enseigne. Reste à savoir, si on va regarder la réalité en face, on fait ce que nous devons faire, ou bien nous allons détourner le regard et faire semblant qu'on est engagé pour la Guinée et qu'on veut espérer que les choses changent sans que nous-mêmes, que nous soyons une partie de ce changement. Non. Voilà l'homme qui engage le peuple à affronter Doumbouya. Voilà le leader. Hakkunde Allah portore laaɓunde poy. Wo ko woni ko feƴƴude Lagine ko enen anndi si sanza e si sanzata. Tere ɓen kullum kun. He, gonga ma. Gonga ma. 158. Jusqu'à nos jours. Et quelqu'un l'a affirmé parmi vous dans vos prises de parole. Fondamentalement, ce pays a été gouverné de la même manière. Ouais. Chaque fois que c'est difficile, les gens choisissent de partir ou se taire. Mais est-ce que le fait de partir, est-ce que le fait de se taire a changé la Guinée dans le bon sens ? Est-ce que c'est le cas ? Alors, on ne peut pas reprendre, emprunter tous les jours le même chemin et s'attendre à des destinations différentes. Ce pays, il est à tous ses enfants. La nature a horreur du vide. Si vous n'êtes pas là, quelqu'un sera là. Reste à savoir, est-ce que c'est la bonne personne ? On nani? On nani? Wo si tawi an ala ɗo goɗɗo aray sabu na Allah warata ko lontinaali. Gonga kan no weli goy. Gonga kan, c'est comme goût de miel. Hakkunde Allah. Décidé d'abandonner, de renoncer. D'autres vont s'engager. Ah, ah, et faire de la Guinée leur business. Ah, c'est ça, hein. Sa inni a watta, sa wi a dogay, woɓɓe go ara ƴetta place ma on. Ɗum no laaɓiri wa tiinde salliijo. Sa wi an a dogay, woɓɓe go tiindoto ko dogata ko. Ko ɗum woni feƴƴude ɗo ni. Min noon na mi woni wolde ko Aliou Ba. Ayono ɗo yiɗi affaire naafigiyagal. Sa wi an wulata, sa wi an a affrontata, a wi an nayo ɓandu ndu wulu. An na a watta faya. Eyno, Aliou Ba kanko aray. Ah, min na mi woli de, ko Aliou Ba woni wolude koy. Ko e parto woni wolde mi traduise na. Kono non andi. Aha, parce que yimɓe ɓen, e ɓe wi kelle jokkata fure acca jomba. Ko ɗum Aliou Ba woni on wolande ɗo. Feere adadi konnguɗi. La Guinée est leur propriété. Aha. Et c'est ce que nous voyons au quotidien. Partir n'est pas la solution. L'exil n'est pas la solution. Aha, on nani. Wo partir n'est pas la solution. L'exil n'est pas la solution. Ko mbo non o woni wolande ɗum ɗo. Parce que ɗo o waajoto woni. Il conseille. Ah, il dit ça à qui? Ah, min na mi woni wolde koy. Ko Aliou Ba, parce que min si mi wowli, vous parlez n'importe quoi. Maintenant, c'est Aliou Ba qui parle. Parce que hanki hanki, min si mi wowli, vous prenez tout, vous mettez sur moi. Jooni non e hino bobo un kunka politique, l'enfant d'hier. Il est en train de vous parler et vous écoutez. Ko mbo woni haalande ɗum ɗo, l'exil n'est pas la solution. Yimɓe wonɓe ƴettude exemple e Alpha Condé. Ko Aliou Ba ɗo, ko hecci hanki ɗo créé parti politique. Aha. Je vais voir vos commentaires, hein. Et si vous allez bien, dites-nous. Il dit l'exil n'est pas la solution. Courir n'est pas la solution. Si tawi on artali woɓɓe go ƴetta e place ji ɗi. Il parle à qui exactement? Ta wolta. On ala nande micro moƴƴa. Sikki ɗo ko min e yimɓe woni ga hande ka. Sikki ko enen fof woni ga. Ka on jentaki la. Ah, on va écouter, parce que ɗum ɗo taw no feƴƴiti on. Faire de la Guinée leur propriété. Et c'est ce que nous voyons au quotidien. Partir n'est pas la solution. L'exil n'est pas la solution. Il faut affronter les problèmes de la vie. Nani, c'est-à-dire o attali ɗon tun. O inni, il faut affronter les problèmes de la vie. Il le disait, il faut affronter les problèmes de la vie. Eh? Hey. Il faut les contourner pour trouver d'autres formules encore plus appropriées. Cela n'a rien d'être téméraire, cela n'a rien à voir au fait de se dire qu'on est têtu. Ce n'est pas de ça dont il s'agit. Il s'agit de la responsabilité. Il s'agit de savoir ce qu'on veut pour son pays. La dictature a été la chose la plus enracinée en République de Guinée. Cela a transformé les mentalités pour que ça prospère. Ouais. Beaucoup de nos compatriotes qui accompagnent la dictature ne sont pas des coupables, mais des victimes. Parce qu'ils ont été éduqués dans un environnement de dictature. Ils ne connaissent pas autre chose que ça. Même dans leur milieu social, même dans la famille, ils n'ont pas un avis qui compte. Ceux-là ne peuvent pas savoir c'est quoi la liberté d'expression, c'est quoi la liberté d'opinion. Nos écoles, l'éducation a été pervertie. L'éducation a été entretenue au rabais. Le système de gestion de la chose publique a été caractérisé par la dépravation, la corruption, le népotisme, le clientélisme, le clanisme. Tous ces facteurs ont été entretenus dans ce pays pendant plus de 60 ans. Comment peut-on rêver que ça change avec une baguette magique, étant donné que les racines de ce mal aujourd'hui sont dans le sous-sol de notre pays et que nous avons des gens qui arrivent encore et qui revendiquent cet héritage, comme quoi ils veulent nous reproduire encore la dictature et qu'on s'y maintienne. Est-ce que nous sommes prêts à accepter cela dans notre pays ? Est-ce que la dictature, la confiscation du pouvoir, est-ce que cela encore est un projet qui peut faire la prospérité des Guinéens ? Est-ce que la jeunesse de ce pays va s'en sortir avec des dirigeants non élus qui n'ont aucune notion de la gouvernance publique et qui pensent qu'il faut s'imposer avec de la force ? Il faut faire un choix. Soit on veut avancer, soit on veut rester dans les mêmes conditions que nos parents et nos grands-parents ont été. Chaque fois que c'est difficile, on te dit, quitte le pays ou tais-toi. Tu vas pendant 20 ans, 30 ans, tu reviens, tu es le plus malheureux des Guinéens. Même si tu as gagné l'argent, même si tu as obtenu des diplômes, même si tu as obtenu des relations, tu reviens dans ce pays, tu trouves que ceux qui gouvernent encore ce pays, c'est eux qui vont signer quelque chose pour que tu puisses te réinstaller dans ton propre pays, étant donné qu'ils ne sont pas qualifiés pour le faire, ils ne sont pas élus pour le faire, ils ne sont pas à la hauteur. Tu es malheureux ou bien tu es heureux ? C'est ton choix à faire. Enfin, que les Guinéens puissent élire ceux qui vont les gouverner. C'est tout ce qu'on demande. Qu'on puisse organiser des élections libres et transparentes, crédibles, inclusives, auxquelles tous les Guinéens puissent participer, de la base au sommet, afin que les électeurs puissent décider de ceux qui doivent gouverner ce pays, comme étant des maires, comme étant des députés, comme étant des conseillers de quartier, comme étant un président de la République, et cetera, et cetera. C'est de cela dont il s'agit. Qu'on ne nous distrait pas avec d'autres agendas. Moi, en ce qui me concerne, comme vous-même vous l'avez témoigné, je vous ai toujours dit dès le début, j'ai commencé la politique avant le modèle. Kenda Sow l'a témoigné tout à l'heure, on a toujours été confronté à des situations difficiles. Mes parents ne m'ont pas appris que c'est par les raccourcis que je vais réussir ma vie. Ils m'ont amené à l'école, ils m'ont éduqué selon leurs valeurs et les principes auxquels ils croient. Mais ils m'ont toujours dit, arme-toi de courage, de respect et de responsabilité. Le destin, c'est Dieu qui en décide. On nani? Mais c'est toi qui le façonnes. On nani? Wo destin on, ko Allah watta mo. Kono kan neɗɗo on wonata en face nden huunde ɗon. Awa no gerdede, no gerdede. Fii on ɗum, min na mi militanjo modèle de, na mi militanjo Aliou Ba. Kono ay tun mo wowlude ko welatanmi, ko wallintanmi ɓernde nden kon. Wallahi mi feƴƴinay. Ko yimɓe ɓen juganta hoore mum konnguɗi ɗi o woni wowlude ɗin. E sabu ko mi feƴƴinta mo kon ɗo, e yimɓe ndaarooɓe lan ɓen ɗo. Ɗo kadi buy faamay. Min goɗɗo alaa la yoɓude fii yo mi wowlu fii makko ɗo. Hay gooto, hay 100 francs, ko ɗum waɗi mi torotaako. Mi ñaamanaa laamu, mi ñaamanaa opposition. Ko ɗum mi wowlay kala ko mi faalaa, yeeso kam mi faalaa. Tande no mi faaliraa e no mi faaliraa non. Parce que mi duwaaka personne. Min si no duwaa lan ko yimɓe ɓen. Gooto mi duwaaka. Fewndo ni, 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 ni. Ah. Tout dépendra de ce que tu voudras faire. Parce que même Dieu, c'est ce que tu mets dans ton cœur, c'est dans ça il va t'aider. Nous n'avons pas de raison de croire qu'on va échouer. Moi, j'ai toujours cru qu'on va réussir. Gardez foi en Dieu, quelles que soient les mauvaises intentions d'une personne vis-à-vis de vous, il ne peut pas remplacer Dieu pour décider de ce qui va arriver. Je suis un croyant, mais je ne me mettrai jamais à genoux devant un humain qui est comme moi. Il n'y a que pour Dieu que je vais me prosterner. O wi wo kanko Aliou Ba, konngol ngol o sakkiti. Wo kanko Aliou Ba, wo gooto o jiccantaako sina Allah taguɗo mo on. Wo o jiccantaako bano Adama ka aduna ɗo. O ñoñilantaako bano Adama. Kanko Aliou Ba, wo kadi o alaa plan ko wiyetee ko échec, perdugol, wi'ugol ɓe fooli en, ɗum alaa. Bon, min ideeji makko ɗin, miɗo yiɗi Ousmane Sonko ko ni fuɗɗori ɗo. Si nene alaa ko pati muynetee, mi neeɓi on haalande ɗum. Le 31 décembre. Le 31 décembre. On faami? Le 31 décembre, je vous rappelle, il y aura rien. Rien absolument. Seede yewrani en. Ko ɗum prépara. Yewtaɗo on, au sein des forces vives. Ko ɓe wi, wo si 31 décembre feƴƴi hande kadi, ɓe reconnaissa gouvernement Mamadi Doumbouya on. Le 27 décembre, wo ɓe noddi mobilisation, manifestation à côté de l'Europe. Ɗum ɗon fof en yii manifestation ji buy waɗama à côté de l'Europe depuis Mamadi Doumbouya ari. O faami? Hande, buy no jenti ko Ousmane Gawal yalti yewti kon. Onon ɗo fop, wonɓe ndarde ɗo fop. Tout le monde voit ça. Ousmane Gawal kon ɗum wi. Woɓe wonɓe wolde ɗum hay nokku ɓe ata saki. Yiye, ɓe haala e tu woni fi haala no woni. Kono Ousmane Gawal wowli en. Ousmane Gawal wi wo parti, wo politicien ɓe wonɓe inde ɓen, y aura quelque chose le 31 décembre, y aura rien. Parce que fuu ɓe prépara, hay ala kadi ka ɓe tippi, hay nokku. Hay fuu si rien ala ka ɓe tippi. Jon seede ɗum ko goonga. Mamadi Doumbouya, ko le 5 septembre 2021 o ƴetti laamu. Hande nous sommes le 14 décembre. Kono politicien ɓe ɓe waɗi, fi yo yaw. On ɓe waɗi, hande ɓe waɗi soulèvement populaire. Hande ɓe waɗi goɗɗum. Say ɓe waɗi, pouvez dire, way, ɓe waɗi ɗum ɗo. Hay innugol Mamadi Doumbouya ko bandi ɓe susta wolde. Hay wigol Mamadi Doumbouya no wujjude, no woni waɗirde non gouvernement on hana. Hay ɗum ɓe susta wolde. Ɓen no wawi dartade Mamadi Doumbouya. Hade so ƴetti ɗo 50% opposant ɓe ɓe ngala ka leydi ton. Awli ɗo wongol ka leydi ma inna o wonde ɗo o fenay woni. Ko on ittata le 31 décembre. Awli wongol ka leydi ma to wiya, awa oɗo minen men dogatamo de ta goto buusuɗo. No Aliou Ba woni warrude ni. Ɗum ɗon do a suusali. Le 31 décembre ko non arata waɗugol. Mais parlons les termes comme ils sont. Yewten ko woni kon. E ko laaɓi kon hakkundeji men. Parce que ko ɗum ɗo woni réalité o. Ko ɗum woni réalité o. Min fewndo Guinéen ɓe ɓen fuɗɗa menacé de Dakar ɗo, j'étais le premier à être sur place. Min ko fenande goto nattetake ɗo. Le moment qu'ils sont pris Asile King ici, ils étaient devant. Ko ministère ji jelo, avocat ɓe jelo mi yiɗi ɗo. Minen min dogano. Mais y a la réalité. Ndi leydi ɗo, la Guinée ɗo de, min naali nokku goo. Kala faalaɗo laamade, o dartoto Doumbouya direct, terre à terre. Mayde nden andi to wana Paykun Sare jogitinde ko Allah. Wana min de. Faut qu'on le dise comme il faut. Sa nde Ousmane Gawal no yalta, yewta ɗo. Ko Ousmane Gawal yewti ko malgré en wonanamo. E o welata e, min mi woltamo ko moƴƴi. Kono ko woli kon, goɗɗo wata contredire ɗum. O wi fus feƴƴata le 31 décembre. Onon tigi goy ɗon andi fuy feƴƴata. Ono feƴƴata. Inugol ɗo reconnaissa gouvernement Mamadi Doumbouya. CEDEAO ga wi reconnaissa gouvernement Mamadi Doumbouya ɗum ittali ɓe. E, on yal ɗum ɗo. CEDEAO, Union Africaine, Nations Unies, suspendit ɗo la Guinée, ɓe ɓe reconnaissa Mamadi Doumbouya. Est-ce que ɗum itti ɓe to? Ɓe ngala expérience fi innugol de yo goɗɗo kitu, ma fi yo développe waɗu. Ousmane Gawal ko yewti on kon ko ɗum woni nder ton. C'est ça même qui est dedans. Ko Mamadi Doumbouya nelimo kon ko ɗum o wari o yottini. 31 décembre transition lannata. Ɗon jooɗi ɗo ina. Miɗen abbori Nations Unies, Union Européenne. Fof ko fenande. Parce que ɓe ngarata sansana la Guinée ko la Guinée faala hendade kon. Ko si enen ɗen faala laamu, en fof men wa en no Aliou Ba woni wolirde ɗo ni. Si en acci ɗo Mamadi Doumbouya, ha o waɗi refondation, o waɗi avant projet, o waɗi constitution, o bafuyi ko faala kon. Haray ko Guinée en perdi. Wana Cellou Dalein, wana Aliou Ba, wana Paykun Sare. Ko kala ƴiwaɗo ko Guinée jeeya ko on perdi. Min mi haalna on ɗum hannde. Ko si Guinée no faala, si Guinée no faala, terto ko wiyete ko, Amora Asora, rewa dans le principe, fop wona suude. Sacrifice ji ɗi waɗa ma yoɓɓe maya e totoɓe ñeddo. Si ɗum woopi, Mamadi Doumbouya waɗa ko faala ko ha ñande sorijo go ari, ɓe regila mo, ɓe feƴƴa. Ko ɗum woni nder to en. Allah no walli wakkili ɓen, wallali dani ɓen de. Ko immiɗo wakkili o, Allah woni ɓaawo mo. Donc ça c'est clair, ko quelque chose que vous devez retenir. Bon, en yaray noon joni actualité ji leydi ndin, fuɗɗoɗen noon programme ji ɗin. Faami? Hande mi yi Alvin Bari no waɗɗo post. Mo fof woni wiwude. Ko o yewti o e tawi yimɓe ɓe yeddo Ousmane Gawal. Ousmane Gawal hannde hino plan makko on. Ko kala influenceur jo mo waawa Paikoun Sarre ɓe récupéra mo. Ça c'est clair. Parce que yimɓe ɓe no doit anndude principe ji ɗi. Yimɓe no doit anndude, y a des hommes intègres. Yaay ndaaron ka commentaire kumpital ko windi kon. Parce que hannde vision maɓɓe on, min mi haalanii non taw. CNRD no rasiri Ousmane Gawal o hendoto parti UFDG on. Ono non on hoolaaki ɗum kono no arde on yiyay. On yiyay ko feƴƴata kon janvier, février entre UFDG e Ousmane Gawal. Parce que ko duwat on faamude ko piiji ɗiɗi haa tati ɓe planifi fii UFDG. Coûte que coûte ɓe ittay Cellou Dalein e on parti. Goɗɗo alaa question de sens, ko ɗum ɗo CNRD woni ko décidi. Plan maɓɓe ara non, hari ko honno ɓe yaltinirta Cellou Dalein ka leydi Lagine. Ko membre ɓe CNRD wonno innugol Cellou Dalein ɓe faala ma nangude. Woti nodduɓe Aliou Ba, wi'uɓe sa arti CNRD nangete, o wi'a ɓe nanga, o porti plainte. O inni mo andi ko woni kon feƴƴude. Premier maɓɓe plan on, c'était quoi? Ko honno ɓe yaltinirta Cellou Dalein e leydi, ɓe waɗani Cellou Dalein on piège, o yani nder ton. O yani nder ton. Enen ɗo fof ɗen andi Air Guinée ko fenaande. En tigi ɗen andi o 5 millions de dollars ko ɓe woni ko wiide ko fenaande. C'est clair. Mais ay tun enen en ƴetti fenaande CNRD nden hikkini yeeso ɓe ɓi tan no ɓe waɗira refondation, constitution. Si ɓe waɗi avant projet, hein? Si ɓe waɗi ko waɗi kon Tchad, haray onon ko honɗum hannde kadi marɗon ko wolo. Docteur après la mort. C'est Alpha Condé ko ɗo waɗi troisième mandat. Sina Mamadi Doumbouya iwatano. E ko problème intérieur waddidiri ɓe. Ko ɗum Mamadi Doumbouya ƴettiri Alpha Condé itti mo e laamu. Ma ɗum haray no hani ko Alpha Condé laami. Haray ngala choix, haray no ko mayde Alpha Condé ittayno mo ka laamu. Enfin, hannde si en yiɗɗen wiide ko Alpha Condé habbi ɗen fiyo jonutu pullo laamu, ça c'est bizarre quand même. Tan jaɓu wonugol yimɓe faible ɓe. Ƴetten piiji tawayɗi, c'est incroyable quand même. Tan jaɓu ɗum. Après le 31 décembre, CNRD continue à progressugol e programme ji maɓɓe ɗin. Aliou Ba ko yewti ɗo kon, ko si Guinéen faami tawta idée on Mamadi Doumbouya raɗe. Si en tawtaali ɗum, en acci haa avant projet joɗɗinaama, constitution joɗɗinaama. Mamadi Doumbouya ndaare ko préfet ɓe waɓɓe ko boni kon tun, ko ɓen tun o mainteni. So ƴetti wano o préfet Kankan, ka ko Sigiri. O préfet Sigiri fembunooɗo élève jon, ɓe suspenduno mo quelques mois, ɓe recadre, ɓe réintégri mo, ɓe ɓeydani mo grade. Préfet jo Kankan on, o wonunooɗo wiiɗo kala yennuɗo Doumbouya walla sunni photo Doumbouya e nder Kankan, ɓe suspandi mo 3 semaines, ɓe réintégri mo ka fonction makko. Doumbouya wi kala waɗoowo golle bonɗe ɗe o yiɗi ɗen, on tigi iwata ka laamu ka woni ɗon. Hannde ndaare Bala Samoura, conseiller droit Mamadi Doumbouya on non. Konnguɗi ɗi o woni feraade. O nani ko woni ko wolde fii Simandou ka. Jooɗe, ils n'ont vous donné le temps. Quand vous donnez les bandits le temps, ils vont s'installer. So ngaccino ha Mamadi Doumbouya installe piiji mun ɗin fof. Mamadi Doumbouya, wano décembre 2020 ari mo weli ittude. Kono Mamadi Doumbouya o installe bandi ɓaawo makko, yimɓe criminel ɓe, wonɓe prêt, des légionnaires comme lui. Il a installé ça. Yimɓe ɓe ngacci ha Mamadi Doumbouya waɗi hurdande, jooni ko Allah habbi ɗe. Innugol bon, si Allah jaɓi, si Allah muuyi, si Allah newni. Ah, en wakkiloto de si Allah newna. Hay Mamadi Doumbouya iwi, Allah newni ko goɗɗo goo arde. Goɗɗo goo kadi mo en annda. Ni si ɓe felli Mamadi Doumbouya ko militaire jogo mo annda ɓurɗo Mamadi Doumbouya hakkeede arta. Ko feƴƴi kon Burkina, artata Lagine. C'est très loin yo civil ɓe ɓen hetti laamu Lagine. No juuti quoi, chemin on no juuti. Yo civil jo hettu laamu e leydi Lagine ndi. Parce que nini ay Mamadi Doumbouya nanga ko militaire jo goo arta ƴetta laamu ngon kadi. Parce que Mamadi Doumbouya o perdi ligne makko. O perdi ligne makko. E Mamadi Doumbouya ɓe waɗani mo piège. Tawa o Lagine fof no suti, o naati e nder makko. Maintenant, il assume. Il assume. Il assume parce que kono wonde on faamaani. An ɗo transition kono juutiri o, wonani en perdi ɗum ko en. Deuxièmement, kono Mamadi Doumbouya neɓiri ɗo o, o waɗi système Paul Kagame e leydi. Ndaare hannde yimɓe ko wona majjineede. Yimɓe ko wona kidnappeede, yimɓe ko wona waɗeede porté disparu, yimɓe ko wona wareede, yimɓe ko wona jatteede. Commerçant fof dogi. Tous les opérateurs économiques ont fui. Ndaare hannde Manjan Sidibé. Gollo ɓen ka département makko. Fii ɓe yalti ɓe manifestike, est-ce que Manjan Sidibé ittiraama sabu ɗum? Ini ɓe weltanii mo, kellande mo. Fii ko waɗi ɗum ɗon kon. Parce que voilà, voir la faiblesse, voir comment les choses passent. Mamadi Doumbouya, il est très dangereux pour le Guinée. Mais ay la Guinée toujours, e yimɓe ɓen no ƴetti kala ko watte ko ɓe tawtinteɓe. Kamɓe toujours ɓe mari point ɗuma. Ye, onon ko honɗum habborton goɗɗo ko wawɗon waɗande hoore mum? Ari ko foninke men nge mantorten ɗo. Ye, il est comme ça, il est comme ça. Hande ɓe nangi on. Joni ko lebbi jeego woni arde ɗo goɗɗo anda fi makko. Lebbi jeego. Foninke men nge goɗɗo anda fi makko. On bo waɗi ɗum Mamadi Doumbouya. Est-ce que goɗɗo no wolde fi foninke men nge? Billo Ba goɗɗo ala mo yiide. Hande ndaare Ibrahima Diallo. Seku Konduno. Ɓeɗo fof dogi yalti leydi, na ɓe Belgique. Ko ono yiide ɓe. Ɓen no fenana on ɗo no inawoɓe combattre Mamadi. Honto ɓe rewata ɓe combattre Mamadi Doumbouya sina e haala? Institution international ko fenande. Ndaare institution international no ronki waɗugol cessez du feu entre Russie, Ukraine. Onon on yiyata hay fus. Union européenne ko beppanta on ɗo penale. Ndaare ko feƴƴi ko Mali e Burkina e Niger. Ɗum no duwa muddutude gite. Andon ɗum ɗo ko gonga, ɗum ɗo ko fenande ni. Mais c'est quelque chose de clair. Ko force de frappe tout ittata Mamadi Doumbouya. Piiji ɗiɗi pet. Attaque ma soulèvement populaire. Ɗum tout ittata mo. Kala wolade ba ɓaawo ɗum. Jooɗo heɗoɗa ko fus wonta yeeso. C'est-à-dire ko regret. Fenande tout wonoyta yeeso ton. Le 31 décembre ko ko hewti. Hande nous sommes le 14 décembre. Min non ko feƴƴali kon e nder duuɓi nayi jooni. Miɗo humpa honno ɗum feƴƴirta e ñallal. Allah yo tawnu en, yo Allah junnu en balɗe. Nden ñalaande fine tawe 31 décembre, le 1er janvier, tawtindiren ɗo, fillitoɗen ko Mamadi Doumbouya yewti kon, ayo waɗay discours fin d'année. Heɗoɗen ɗum. Le 31 décembre ga mi watta live. Mi waɗo e live o no gasa e 1 heure. Fii en fillito ko Mamadi Doumbouya yewti kon fii yo Guinée en nanu. Si tawi non Mamadi Doumbouya waɗi on discours makko ɗon, o yeyay ko yurmi. Parce que ɓe portoɓe ɓe won ɗon piirude ɗo wano France ɗo. Y a rien. France o yino ɓe woniri. Hay kamɓe ɓe feppaka assemblée ji maɓɓe. France wallata en haaju men sotta. Ko Guinéen ɓe ɓen tigi immoto. Ndaare Nzérékoré. Ay ɓe santi menacé. Ndaare maintien d'ordre ko ɓe naɓi Nzérékoré. Ndaare depuis yimɓe ɓe wara Nzérékoré. Enquête to honɗum waɗi. Goɗɗo anday ko njalo surra. Nzérékoré ɗo fop no reeni. Ɗum ko yeeso men ɗo waɗi. Ko yeeso men ɗo waɗi. Na goɗɗo woni ŋalande. Ko hunde wonde clair et net. Wata os. Tout le monde voit ça. Ala mo reena ɗum ɗo. Ko feƴƴi kon Nzérékoré. Hande, c'était quoi notre objectif? Ko fino ɗi mouvement de soutien ji stoppire. Ko fino ɗi mouvement de soutien ji hari deƴƴira e saare Lagine ɗen au moins. Hara jawle ber ko woodi ton kon kam funsaaka. Vous comprenez? Kono hande nokkeeli buy ɓe fuɗɗitike mouvement de soutien ji ɗi. Kono kala préfet jo ala jaɓude au niveau de son préfecture, piiji go waɗa. Waɗa de grandes mobilisations gratuites. Je rappelle, hande no yurmi ka woni arde ɗon. E on nani Cour suprême on ko addani kon CNT on. Fekk ko ɓe woni kon programme E watta yejjutu, fewndo ɗo ni parti ji politique buy no sana au niveau des ministres de l'administration territoire. Toɓɓere nde duwa ɗon wattande yila e mum. Nde on duwa ka welsindaade mum, parce que CNRD ko bonnayɓe. Bonnayɓe wonɓe grave. Ta jama o yejjutu parti ji politique bos hino sana avant le 31 décembre. E ko ɓe yewti ko yahe yiltito ɗon, jento ɗon. Ko ɗo innuno ɗon. E ɓe wawana en hay fuy. Wallahi ɓe wawani en buy. Ɓe wawani en buy de. Ɓe wawani en buy. Hatta non andon ɗum acce ha janvier naata. Ayi ɓe jonni délai. Tuma nan ɗon ɗo parti kaari waɗama dissoudre. Mi lahum para hande kadi ko no wolete. Parce que kala neɗɗo mo immaaki, wakkili, détermini, avant le 31 décembre, si ɓe waɗi refondation e avant projet maɓɓe on, ɓe voti loi ji ɗin, ko feƴƴi kon Gabon, ayle ko ɗum feƴƴata la Guinée. Fus alaa ko ngalɗinimmi e ko etonatammi, ko feƴƴi kon Gabon hatta ɗum feƴƴa la Guinée. Alaa hay huunde. Oy déjà, oy ko feƴƴi kon Gabon, parce que peut-être woɓɓe mon ndarata sina politique la Guinée on, kono putsch on Gabon. Ko ɗo wari o waɗi refondation. Refondation ɓe voti avant projet e nouvelle constitution au niveau de la loi oɗo wo la CEDEAO, a yandi. Boni yayi laabi jelu no arde la Guinée. Eh, non. Allô? Allô? Oui. Kombo? Ah. On faami? Yo Guinéen ittu hakkille mum e CEDEAO. Haalana on ɗo un petit histoire de CEDEAO. Fii yo nganndu. CEDEAO ko yimɓe torotooɓe, yimɓe waɗooɓe manjallaji, yimɓe fenooɓe. C'est des pères arnaqueurs africains qui sont réunis au niveau de cette institution CEDEAO fii fenugol. Ɓe arno, ɓe waɗi fenaande Niger, Burkina, Mali, ɓe raɗa ton, ɓe ni ɓe arta ɗum hay ko ɓe torotooɓe. Haa ni Alassane Ouattara yaltaali e tallal lakke wonɗe ɗen entre Burkina, Niger e Mali. Kanko Alassane Ouattara, je vous informe ça. Ɗimmel ngel, CEDEAO arno ka leydi men. Fii ko ko ɓe woni wowlude ɗo. So ndaari hannde, CEDEAO ko haalditanaa kon fop. Est-ce que ɓe ari ɓe lannditike la Guinée goɗɗum? E ɓe ari ɓe lannditike. CEDEAO ko haalditanoo kon fop la Guinée. Point hay gooto alaa resi suɗogol. Fii ɗi duuɓi ɗiɗi ɗo. Mi anndaa Guinéen ko honɗum hoolori CEDEAO. Min miɗo faalaa anndude ɗum. Parce que onon ɗo waawi wa yimɓe ɓe naata lekkol. Ɗo waawi wa yimɓe ɓe meeɗa yiide ko honɗum fewndi e o aduna. Boni yahi, on yaali o arno la Guinée ɗo, ɓe okkori mo mbuuɗi. O yalti o wowli ko o faalaa ko. Na Boni yahi men waɗi haa Mamadi Doumbouya wona e haa 2024 ɗo, kanko waɗi ɗum. Na kanko ari négociani ɗum CEDEAO. Na kanko ari active ɗum e leydi la Guinée ndi. E convention ji waɗa ɗin entre CEDEAO e la Guinée. CEDEAO respectali, CNRD respectali. Hay point gooto alaa respectaɗo. Ande onon on yahata jaaron actualité, on yahata janngon ko haaldidaa kon, on yahata jentoɗon ko wowlaa kon. CEDEAO yaafu, fus alaa to rien. Si tawi ko CEDEAO holɗo yo ittu Mamadi Doumbouya, CEDEAO hay huunde alaa ko waawi ittude. Ta goɗɗo hoolor ɓen, ɓen no waawi wa maayo ɓe jooɗi. Déjà o wi Mali yaltino ton, Burkina yaltino ton. France ni, ko kamɓe woni dogude ɓaawo Mamadi Doumbouya. Ko renseignement laaɓuɗo non mi woni o wolande ɗo. France ko kamɓe maapi, ta Mamadi Doumbouya tournuɓe dow, yaada e Russie, ma Chine, ma Turquie. Ko France maapi ɗum hannde. Hannde ko France maapi ɗum. Parce que France, ɓe yani économiquement. France yani. France hannde, alaa ka ɓe hikki e fait politique Afrique on. Fewndo ni Franco-Afrique ji ɗin fof no faalaa ɓe raɗaade. Ndaare tun no woni feƴƴirde non. Franco-Afrique on. Ndaaron parti ji ɗin fof ko honto France mari avantage. Fewndo ni Sénégal ɗo ɓe nayo ɓe mooɓo armée maɓɓe on ɓe natta. Tchad, o yi ko woni kon feƴƴude. Niger e Burkina, o yi ko woni kon feƴƴude. E nder ko min yalti, lannditagol ko fewndi ko e leydi la Guinée ndin, e fewo armée français. E fewo armée français on, kanko tigi, ɓe anndintinni la Guinée to wo base français alaa ton. Est-ce quelque chose de clair? Mamadi Doumbouya, ko huunde nde anndan ɗon hoore mon, o lanni installade. O lanni installagol. Hannde ko Aliou Ba woni wowlude. Ko Mamadi Doumbouya eɓɓi waɗugol ko. Tout le monde voit les vidéos. Et que c'est avec des preuves en appui. Hannde régime Maninka, régime Sékou Touré on arti. Ko enen non hannde si tawi en jooɗoto haa laara. Hay Mamadi Doumbouya iwi ko soorijo goo arata mo ngannda. C'est ça qui est trop déplorable. C'est déplorable. Jama on no duwa faamude état mo fewndiɗen o. En duwa anndude ko moment hombo wonɗen ni, ni, ni. En duwa faamude comment les choses doivent changer dès maintenant. Mais enen ɗen jooɗi innugol, on va se manifester devant l'ambassade. Aya ambassadeur jo no manifestane ɗo, ɓe nangata ambassadeur jo. Il sera jamais arrêté. O faami? No sikkude waɗugol coup d'état ɗum ko ni tun. Yimɓe no sikkude coup d'état ko argol huɓɓina vidéo live. Hay waɗugol vidéo live wela fii. Ay ko siɗa anndi ko wola si wola. Waɗugol coup d'état ɗum na e hunduko de. Aya waɗowo coup d'état tun annda oɗo ko waɗo waɗde coup d'état ni. Ay no ngani on sendindira samakala e soɓe. Jooɗe. Waɗɗon samakala e hoore mum. Waɗɗon hoore mum yimɓe jalnoriɓe. Waɗɗon hoore mum yimɓe onon kala ko fewndi ko jaleteɓe. C'est déplorable. C'est déplorable. C'est déplorable. Tellement les Guinéens doivent savoir que hannde ka fewndi ɗen ɗon, leydi doit ma changer de. Sen jooɗi ke non e innugol, "Ii, minen ko Allah min wolori." Ɓe wara yo. Bon, arten e fe ko feƴƴi ko, fe ko feƴƴi ko Kundara. Ndaare ɗo, hollan ɗo mouvement keso kadi. On yii mouvement keso, ɓe addani en ɗo. Oɗo kadi mouvement, ko mouvement sonnaaɓe. On yii, citoyen du pays. Ɓe mi holla on ɓe. Voilà. Wala habbe meɗen tinnan audio ji iwtirɗi ɓaawo ɗin ɗin. Et autres manifestations, à part. Eyi ɗe ɗo. Ko ɗum ɗo ɓe faala waɗde o Paris. Et autres manifestations, à Paris cette fois, la diaspora guinéenne invitée à répondre à l'appel des forces vives, grande plateforme qui réunit la majorité des partis politiques et des organisations civiles. C'est un rassemblement contre la répression en Guinée et les arrestations arbitraires. Cette manifestation contre le régime de Mamadi Doumbouya, le chef de la junte au pouvoir, devait... Que Foniké Mengué et Mamadou Billo Bah ont été kidnappés, que l'on est sans nouvelles de ces figures du FNDC. La mobilisation se poursuivra. Je voudrais ici réitérer mon engagement. Ayi, Samakala wi. Min noon miɗo marani l'opposition Lagine feere, miɗo an hooli miɗo ɓuri ɓe marde feere fii honɗum. Mi yii ko politique waɗi, o mo woni sifaade ɗo. Haray miɗo hooli l'opposition Lagine on, si ɓe golliri nde feere ɗo, ɓe yaltoyay lendem. Ok? Mi wii kala ko ambassadeur de Guinée woni, ɓe yamira peuple de Guinée on yo yawra ɗo l'ambassadeur de on sunna ambassade o. He! Donc in. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awa heɗe oɗo kadi nani. Mo yahi sunni ɗo, mo yahi sunni ɗo ambassade goɗɗo. On anday si tawi ko ka leydi mo Lagine non. Si ɓe nangi on suma, o anday si tawi ko ka leydi mon non. Min mi associata image an e piiji fenandeji. Kala faalaɗo sunnude goɗɗo yo yaw Lagine ka leydi makko. So yaw huɓɓini ɗo ambassade pays, ça va vous quitter la quinine. Parce que on anda ko cuuɗi jelu sumata ɗon. On ɗon kirɗi. Heɗe nan heɗe. Oh. Min noon miɗo marani l'opposition Lagine feere, miɗo an hooli miɗo ɓuri ɓe marde feere fii honɗum. Mi yii ko politique waɗi, o mo woni sifaade ɗo. Haray miɗo hooli l'opposition Lagine on, si ɓe golliri nde feere ɗo, ɓe yaltoyay lendem. Ok? Mi wii kala ko ambassadeur de Guinée woni, ɓe yamira peuple de Guinée on yo yawra ɗo l'ambassadeur de on sunna ambassade o. Donc in. Deuxièmement, ɓe joɗɗina gouvernement d'union nationale. Hay si ko goɗɗo ɓe suɓi, ko syndicaliste, ma ko force vive, ɓe inna haray min toɗɗike ma, à partir de 1er janvier 2025, haray ko an reconnu en tant que président de la transition. C'est bien. Yaa ɓe yiida e communauté internationale. Homɓe woni ɓen? La France, les États-Unis, la Grande-Bretagne. Humodu ɓe inna haray dey, o wannoɗo coup d'état wiyeteɗo Mamadi Doumbouya, o ƴettuno aadi devant le peuple de la Guinée, kono o hunnaali aadi ndi. Jooni noon ɓay o hunnaali aadi ndi, minen kadi min reconnaissant mo hannde kadi. Haray min organise congrès, min joɗɗini aadenjo humiiɗo e sariya. ko société civile, haray à partir de l'instant ko oɗo men reconnaissé en tant que président de la République jusqu'à nouvel ordre. I kono ɗum ɗo mi sikki tun ko e miijo wawata wonde. E awa laaɓanilan jama on no maapi nani. Awa grade ɗo ko fayre jaɗɗunde ko wonɗa ko wolde ɗo, ɗum ɗo wawi gasude o e miijo. Miijo tun ɗum ɗo gasata. Miijo tun. Ɗum ɗo ko e miijo tun wawata gasude. Bon, on va écouter ça parce que ko goɗɗo addani en feƴƴin. Kono ɗum ɗo ko e miijo tun gasata. Kadi, citoyen jo arɗo e leydi wata yaade sunna ambassade. Ça, c'est impossible parce que zone on wana zone mon. D'ailleurs, na violence halda. Mono faala wadde siga ɗin piiji ɗon, ko Lagine yata. Palais Mohammed 5 on ala frontière. Fus daraki hakkunde mon. Min mi yamirta hay e goto yo yaw sunna ambassade de. Jamais dans la vie. Parce que ambassade bonna on rien absolument. Yimɓe non golloɓe ka ambassade ɓe no so récupéri ɓe ɗo wawi wadde règlement compte mo on. Kono min mi yamira yo goɗɗo yaw sunna ambassade de. Sina hara ko Lagine to yaw ɗon waɗi ɗon ɗo raɗi ɗon ambassade France, ambassade, et cetera, et cetera. Voilà. Na piiji mon. Ɓe nooma gouvernement d'union nationale. Ɓe ƴetta ko société civile, ɓe ƴetta ko camarade Sali, ɓe ƴetta ko l'opposition Guinée. Ɓe nooma par décret présidentiel. Ça veut dire mo ɓe toɗɗi on, on ɗon waɗa décret, o nooma gouvernement. Ok? Ɓe yalta e leydi ndin, ɓe yaha ɓe empêcha lobbying international mo Dumbuya wanno on. Ɓe yatora Chine populaire. Ɓe yaha ɓe holla président Xi Jinping Xi. Haray dey so naɓi mbuuɗi ma on yehi wolgol fii projet Simandou 2040, ɗum on perdoye. Ɓeeɗo ɓe humaaki e sariya, ko ciwliiɓe laamu. Ko ƴettuɓe pinka nangi lanɗo haɓɓi mo. Jooɗiiɓe, ɓe wonaa votanaaɓe laamu. Ɓe iwra ɗum, lobbying ngon kadi ɓe jokkita. Ça veut dire ndiyam rewta e ilol. Kono miɗo hoddi l'opposition Lagine. Ɓe ɓenda. Ah oui. Ɓe iwra ɗum, ɓe yara France. Ɓe yiida Emmanuel Macron. Ko addi men ɗo, Emmanuel Macron, haray dey men humpitike ko an bambi o kizaïsme ko leydi. Men reconnaissaaɓe. So on signi accord, ma on bambiɓe, haray dey contrat kala mo signi ɗo, si men artoyi, men watta mo flop. Hey, hey, comédie ɓe. Est-ce que si c'est ça qui est le bonheur, ben oui. Celui qui ne risque rien ne gagne rien. Il faut risquer, il faut oser. Mandela disait, c'est dans le moment difficile on obtient la liberté. Ɓe créa ko wiyetee kon l'union sacrée. Tawa kamɓe woni lobbying o. Ɓe hewta ko Macron, parce que vie c'est lui qui divise. Ɓe annila contrat ji ɗi. Ɓe iwra ɗon kadi ɓe yara États-Unis d'Amérique. Ɓe yiida e lobbying on, ɓe annila contrat ji ɗi fof. Contrat ji wonɗi ko leydi ɗin. Parce que ko koye contrat o ɓe hoolori. Ɓe annila fes, ɓe bloka leydi ndi. Maintenant, ɓe ƴetta décret présidentiel, ɓe osa celui qui te vise, il faut le viser. Ɓe wiya commerçant ɓe ɓen Madina. Kala adduɗo hannde kadi ñaamete e leydi ndi. Jooni noon, si tawi ko siga ɓee ɗo ɓe annda e affaire institution, annda sariya leydi, annda ko wolete, parce que ɗum ɗo waawi gasude o e groupe. E si tawi ko ɓee ɗo jama on hoolori yo change, ko honno goɗɗo wata yirude lobbying, lobbying, he? C'est-à-dire, yimɓe ɓe jooɗoto, waɗa ko innete kon imagination. Parce que d'ailleurs, hay l'Élysée no naatirte non. Keɗon sikkude yiidugol e Macron no weli fii. Jooɗodugol e Macron. Ɗo sikkude ɗum ko argol to ina miɗo ari jooɗodugol e Macron France ɗo. Kono e miijo ni. Hein? Leydi tawa en tant que a hendaaki institution leydi. Ay, tawi lanɗo goy. Tant que ay, a nomaali hoore ma président de la République, hara kadi ka institution leydi waɗɗa, kon ɓe waɗanta, kon ɓe yahata ɓe prêter serment. Tant que a prêtali serment, a wawata ƴettude konngol e hoore leydi. A yaali coup d'état, ay waɗi en tant que décret waɗali ka télé, Haray lanɗo o reconnaissaka. Ko ɓen tama coup d'état en téléchargement. Kala innuɗo joɗɗinayɗo gouvernement hors de la Guinée. Koye leydi on ndi jottoɗa waɗa on gouvernement. Leydi on ndi jottoɗa waɗa on gouvernement. Ko pays on mbo jaɓantama ɗum. Faalaɗo laamade la Guinée o ko la Guinée yahata laamu. Tigi laamota ko ara jooɗo Sénégal de. Keɗeɗa sikkude état sénégalais on jaɓanay ɗum goɗɗo. Hein? Convention ji no signa. A jotta ko e leydi goɗɗo waɗa désordre e leydi goɗɗo. Ɗum c'est impossible. Ko ɗum armée waɗana. Sa waɗi ɗum ɗo Interpol nangete ɗo ɓe haɓɓe ha yo ransuma tawoyay Mamadi Doumbouya. No woodi piiji nde ɗo wola ɗi o ande contexte ji majji on. Kono no yurmi ay buye mon janga ko wiyete kon saria. Anda no ɗaɓɓude laamu kono anda no laamu ɗaɓɓorte parce que miijagol wowla wiya ɗum ɗo meɗen faala. Min e nder ko wolɗa kon ɗo fof ko hunde wotere taw woni. Mi haɗata jama on parce que vocal ji ɗin no jindude. Min mi yamira hay e gooto yo yaw e leydi goɗɗo sunna ambassade. Faut jamais faire ça. Parce que an e on pays ɗon, on ala problème. Si tawi noon a hendike citoyen jo gollo ka ambassade ton, là je peux te comprendre. Parce que no woodi piiji, naya wowlu ko yimɓe ɓe waɗata ɓe yaha ɓe waɗa ɗin albalawji fawa ɓe problème. Kala faalaɗo siga ko ko wonɗa wolde ɗo, on tigi yo taw Mamadi Doumbouya la Guinée. Ɓe gera ton, ɓe regila. Ça c'est entre eux là-bas. Opposition Guinée on sino faala laamu, na Sénégal ɓe laamoto, na Burkina, na Russie. Kadi na ko wiyo ton ɗo Mamadi Doumbouya no yaada e président Chine woni important, hein. Ce n'est pas ça. Est-ce que ɗon andi no ɗum woniri? Parce que tagaɗo taw no duwa faamude ko honɗum woni honɗum. Ok, joni yahe. Minen mi wanno ɗo, min miɗo andi. Mi waɗi manifestation e ambassade la Guinée ɗo na nder wotere, na laabi ɗiɗi, na laabi tati. Min hay si on tappi Google, on yiyay. Mais min miɗo andi, o e programme hombo mi sorti e ɗum devant les institutions sénégalais. Min mi natata goto waɗu. Faala ɗo yo yaw waɗa. Min ko laawol ngol mi rewi, ngol mi andi, mi woni sifaade. Si tawi noon a huti ko mi wolan ma kon, 31 décembre hewti, yahi waɗa. A haray na enen ɗiɗo kafi nene, na enen ɗiɗo kafi baba, yaw waɗa. Mo innima ɗo, mo innima ɗo ambassade la Guinée ko territoire guinéen. Tu verras ce que je te dis. Faut le faire. Kala ka wonɗa, yaw waɗa, goɗɗo en damata waɗu. Min ko ko mi andi kon, ko ɗum mi wolta, min mi wolta, min mi inventata goy. Min mi waɗi, miɗo andi, kon min mi yaltiri e mum. Parce que d'ailleurs, hay waɗugol manifestation e leydi, ma yaha ɗaɓɓa autorisation. Pourquoi ɓe landanto on carte consulaire? Parce que na ɗo jeeya ɗo. Kede ono wonɓe ɗon ɓen fof ɗon heƴa e ambassade ɗon. Sendindire e représentant ɓe leydi, e jeeyaɓe e leydi. Kono toujours, min mi natata goto waɗu 31 décembre hewti. 31 décembre koko hewti. Laaɓa e boyi, ando. Kono woni gonga, kono woni fenande, kono woni réalité. Leydi ndi, kono Aliou Ba waɗiri ɗo ni, min ko non mi yiri solution. Kala aderuɗo hunde tawnde, ko hunde laaɓunde, faami? Faami, kala anduɗo ko hunde laaɓunde, on tigi ya adera e programme ji makko ɗin, e plan ji makko ɗin, si tawi o ferenade d'ici le 31 décembre, jaman wakkilo. Ko lutti ton, mono faala, wiyay kañum, Lagine ko ni ma ko ni, ko onon wuuri Lagine, ma habbi yo Lagine sanju. Menen analysateur ɓe ɓen, min andino déjà plan CNRD o neeɓi. Ko ɗum waɗi si min waɗi mo alerte, min yewti mo, min filliti. Fi kadi ɓe anda ɓe yo andu. Donc leydi ndin ka fewndi ɗon, ko leydi wondi très bizarre, très grave. La Guinée sur le chaos. Chaos mbuuɗi, chaos financière, chaos dictature. Comprenez? Fewndo ɗo ni no wuli, hino satti kadi. Fewndo waɗi si andintinna ɗum no wuli no satti, ko fiita on wonu ka woɗɗi. Ko enen non andi hande. Si tawi en accay Mamadi Doumbouya waɗa ko faala, kon faaminen en rena. Aa, ko enen andi si wakkiloto le 31 décembre fi yo sanju. Tout dépendra au peuple guinéen. Donc, programme ji, mouvement ji de soutien, Hino créer de nokkeeli fof, rewɓe, sukaaɓe, sonnaaɓe, tout le monde. On a tout vu. No activé de immigré partout. Parce que on nani ko Ousmane Gawal woni ko wi'ude. Mi haalani noon kay no woodi wonɓe yawde wolana ɗum Mamadi Doumbouya wi'a mo honɗum. Jamaa la Guinée on no wonan ma. Tu es populaire. Hiɗa yiɗa. Kala ka fii ma wola yimɓe ɓe yaltay. Ko ɗum ɓe woni wolande Mamadi Doumbouya ni. Même mo Ousmane Gawal yalti wowli. Minen har ɓe haalani noon ko ɗum o wona wolaneede. Jooni noon fof accidi mo e ɗum. Enen ɗo tun e wata pirande 13 millions ou 14 millions de Guinéens. Kamɓe andi ko non décidata si ɓe wakkiloto nge soƴa ɓe. Haa tuma mettiti ɓe o ɓe moɓondira soofondire. Bismillahi rahmani rahim. Tawi kadi ɓe wakkilaaki moɓondireede soofondire. Jama on jooɗo habbo ñalaande arayde nden. Ko miɗo andi noon, 31 décembre wona ko woɗɗi, koko hewti. Hande ko le janngo ko à partir de 15 aray fecci e hakkunde. Voilà, jon ɗen heɗi ko arta kon. Min noon ko mi nani force vive on no yewta. Wo si tawi le 31 décembre feƴƴi, waray hande kadi ɓe reconnaissa gouvernement Mamadi Doumbouya. D'ailleurs, Mamadi Doumbouya e CNRD makko on, wino go e reconnaissa force vive. Ɓeyno ɓe reconnaissa force vive, ɓeyno ɓe reconnaissa FNDC. Ko Ousmane Gawal kadi yaltuno wowli. Wo ɓe reconnaissa nde mojobere déjà nde ala agrément. Ka, min na min haali ɗum. Si ko hunde wonde clair et net. Donc, chacun de vous doit savoir la vérité dans cette partie. Donc, haray mo kala e ka woni, ka wawi wonirde, e haray mi tori yo jama on wakkilo fota, jonnidira juuɗe d'ici le 31 décembre. Ndaren ko feƴƴata. À partir de janvier, oɗa kadi ko yewtuɗen taw ko mbolnan insistande ɗon. Allô? Allô? Perte o numéro am fi Allah. Si tawi min a noddalante ala fus ko wola. Hay sa noddalla noddu siɓɓe maɓe. E ta recharge crédit. Nodda goɗɗo fi dérangugol mo. A yara e o numéro am si tawi en ala programme fus. On n'a rien à se dire. Attention, jindir quoi, s'il te plaît. Voilà, c'est ça les gars. Donc je vous souhaite une excellente soirée, que Dieu vous protège. Inchallah, janngo wano ɗo kadi en yitiday fi yewtugol ko fewndi kon ka leydi men. On jarama.